Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde jokkude ɗo yeewtere nde ngonnoɗen e dow mum, e deftere wiyeteende Ngañgu Gilli nde Mamadou Abdoul Seck. Tawi ngoppirnoɗen ko ndoondi ene fodannoo ɓiyum barka ma haalan ɗum ko Mali waɗi ɗum fof. Mali kadi fodaniino ɓiyum ma fonti ma haalan ɗum ko ndoondi waɗi ɗum ko fof. Ɗum noon ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Barka dawaani hannde, Allah waɗi ko yette. Hannde kay ko noddoowo ngeera. Omo jogii seede, ko ngeera woni seede makko. So ngeera arii, o yaltinan ko woni e becce makko fof. Hannde ma o haalan barka ko ina añciri o galle, ko ina añciri funti yummum fof, o galle bonɗo, galle rewɓe tato, heen gooto nayeejo gartuɗo konngol maayde. O galle mo añciri Allah, mo yiɗi barka makko aña, añca, harmina. Kono o yiyaani barka, o ummi. Jooni heddii ko o yaha galle ngeere en, o wiyi ɗum omo sokli ɗum. So ngeere arii, ɓe tawa barka artii, ngam barka heewaani woɗɗitaade galle maɓɓe o, walla galle bonɗo, woni galle Mali en. Omo sikki ma o taw ɗoon ngeer kam, ngam ngeer, ko ngeer gooto anndi ko Mali waɗi mo ko, ko ngeer gooto o haalani. Oon gooto anndi no leeptori, no aduna makko bonniri. Ko oon gooto waawi wiyde hannde so mofti ngañgu ina haani. Oon ko giƴiiko, ina anndi mo no feewi, ina anndi no fawrunoo Mali dow, ina anndi kadi no Mali jamforii mo. O yettii galle ngeere en, o tawi ngeere ina lelii e jaayorgol mum. O salmini haa saɗi, joofi, o jooɗi sara mum. Ɓe njeewti seeɗa, haa ɓe ngitta ka, haa ɓe mbatta ka. Haa juuti, o wiyi, "Ngeere giƴam, min dey mboɗo soklu ma seeɗa. Ummo ɗoftam galle amen, won ko njiɗmi yewtidde ma seeɗa." Ngeere jali, wi, "Mbar ko ƴamal dey? Iwa hankadi e ngu surgaagu nayewu." O wi, "Njeen tan, ko ƴamal e ndiftingu fof." Ngeere wi, "Eyi, muñanoo-mi seeɗa, won mo tawɗaa mboɗo fadi, oon aran jooni, so ari tan njehen." Ɓe njokki yeewtere maɓɓe gila e cuhaaw. Haɓe kaala, haɓe njala. Goram ɗoon sunu mo waaldunoo fof, eggi mo seeɗa, eggi mo haade neɗɗo mo ngeer sabbi warta. Mali yalti galle mumen, yiyaani Fonti. Omo anndi ni Fonti waɗɗaani. Fonti waaldi koye fodoore makko, omo anndi yejjiraani, ndeke ɓooyata ara, wiya ma o haala. Kono o haalata tawi bojel tawaaka. Ii, ko oon tan woni seede, oon gooto o waawi seettaade wonde ko haalata ko goonga. Ko bojel anndi mo, kañum anndi no maayri e ndoondi, kañum anndi no ndoondi jamforii mo, yehi woppi mo. Tawi omo nehi mbaadi mum e nder ɓernde makko, o woppi mo, yejjiri mo, addi goɗɗo, debbo goɗɗo, fawi e makko. Wallahi, Allah ñaawi, hakke natti ñamlirde. Ndoondi heɓaani hay ko addunoo ko, tawi ladde moɗi ɗum, salii mo wukkitde, wallahi ndoondi ne haandi heen. Ko ndoondi waɗi mo ko, funtiyel makko nanan ɗum hannde. Funti no wayi yiɗde mo ni, hannde o dañat jinngoowo, o dañat mo renndi sirlu, sirlu e hare fof. Ko pellitɗo haalde, o haalana Funti ko woni heen ko fof. Jooni o yahat, o addoya bojel. So o wii bojel yo ɗoftu mo, omo anndi bojel salotaako. Ko ɓe giƴiraaɓe, ko ɓe sehilaaɓe. Ko o yiɗi haalde ko, ko kamɓe tan ɗiɗo e Allah nganndi ɗum. O addoyan bojel. O woni e heñaade, o naati galle bojel en, O soyni Ngeer ina leli e jaarugol mum, goɗɗo ina takki ɗum, ina ruŋti, o heɓtinaani. Haa o yetti, o salmini. Ndeke Ngeer wondi koye ndoondi. Kono hay ɗum o wonda, o waɗi ƴeewde ko bojel, haaju makko alaa e ndoondi. Yimɓe ɓe fof calmitii mo haa heddii ndoondi. Bojel ina jooɗii e dow danki. O ari haa o takki ɗum, o ñuumbi les. Har wonɗo ndimmi ɗoftaani. Bojel wii, fad mi waɗoya wuttam mi ara. Bojel ummi, naatoyi suudu mum, ɓooyi toon seeɗa, haa o fuɗɗi heppude. O yiɗaa ɓooyde ɗo, ndoondi nani ɗo. O yiɗaa hay gere maɓɓe potte. Alaa ko yiɗi jooni, so wonaa tan yaltude o galle. Sinno mo anndunoo ndoondi ko ga woni, o ɗalanno ko haa ɓooya nde o fuɗɗo arde. Bojel feeñi e dammal suudu he. Yaltude ɗum fof, hawri e mawɗo Sori, naati galle o, salmini ɓe, calmitii. Ndoondi wii Ngeer, njeen, ɓaari mo pannoɗaa o ari. Omo e kaan haala tan, haa ɓe coyni suhaaɓe ɓe njalti e nder suudu, Barka e Funti, kamɓe ɗiɗi fof. Nde ko ɗo ɓe ngonnoo, nde kamɓe ngadiiɓe ɗo. Ko nder suudu ɓe ngonnoo, hay gooto e maɓɓe anndaa ko ɓe mbaɗatnoo toon. Suhaaɓe ɓe ngari njooɗii, batu o timmi njeeɗiɗo, ndoondi e Barka mum, Mali e Funti mum, Ngeera e Bojel joom suudu mum, yanti e maɓɓe mawɗo Sori mo Ngeera wii ko kañum fadi o, mo ɓe nganndaa ko addi ɗum, ma walla boom mo feccere e maɓɓe anndaa ko addi ɗum. Barka adii haalde. O wii, "Baaba Ngeera, mawɗo Sori, ko minen noddi ɗo jinnaaɓe amen ɓe, minin ɗiɗo, miin e Funti. Won ko woni hakkunde maɓɓe ko min nganndaa. Kadi ko min hoddiiɓe, miin e Funti ko min sehilaaɓe haa wonti enɗam. Gooto e maɓɓe kala fotini gooto e amen hannde wonde ina haalana ɗum ko renndini ɗum e goɗɗo o. Minen noon ko min suhaaɓe, min mbaawaa ñaawde. Min njiɗi ko ɓe njanto e jeese mon, ñaawon ɓe, joom fenaande rokke fenaande mum, joom goonga rokke goonga mum, ɓe kawrita, minen ɓe ɗala min, min nguurda." Funti kañum ne haali, wi, "Eey, mbiɗa ɓeyda heen seeɗa tan. Ɓiɓɓe mbaawaa wuurde hakkunde jinnaaɓe seertuɓe, kadi alaa hare nde alanaaka safaara. Miin e Barka ko min yontidaaɓe, baaba Ndoondi e neene ko yontidaaɓe. Miin e Barka hamin njiɗondiri, hamin njiɗi ɓe kamɓe ɗiɗo, min ɗalataa ngañgu ina lommboo ɗo. Heƴataa, min mbaawaa muñde. Ko min fellitɓe, hare hakkunde maɓɓe ko hannde gasata. Onon fof ko minen noddi on, hamin nganndi kamɓe ko ɓe arooɓe. Jooni noon, min ñaagi on ko yo on mballu min ɓe kaaltida hare gasa." Ndoondi ñoŋti, Mali kañum ne ummi. Ndoondi wi, "On pamɗini ko mbaɗoton ko." Mali wi, "Min addaani mi ɗo ɗe kecce." Alaa hare nde alanaaka safaara. Suhaaɓe ɓe ngondi ni ko ɓetaani ko ngaddi ɗo ko no wayi heewde doole. Suhaaɓe ɓe ngoni e falaade ɓe mbele haa ɓe njooɗoo ina mbadda heen jaleeɗe. Ngam goram ɓe ngondi ni ko ɓe nganndaa tooke ɗe no mbayi heewde ɓe jinnaaɓe. Jooni ni wiya ɓernde mum, sinno suhaaɓe ɓe ne nganndunoo mbaɗata o bam. Suhaaɓe ɓe ndonkani ɓe, Barka wi, "Baaba, nganndaa noon so a yehii hannde ko mo cumanteeɗo e Funti." Funti wi, "Hay min neene nganndiraa noon." Ndoondi wi, "Barka, humane e mo mbeleɗaa fof, nganndaa noon en ngondaani." Mali wi, "Funti, a naati e ceekol, ma maaya yaltaani." Ndoondi e Mali ndeggondiri, moni kala ina heñoo, ellee alaa tan ko yiɗi so wonaa yaltude o galle. Ɓe njiɗaa yettondirde, kadi ɓe njiɗaa heddaade e o galle. haa ɓe tiindi damal galle, haa ɓe ndeggondira, ellee ɓe natti haɓde, ellee ko ɓe hawritɓe. Ngeera e Bojel ngewni ɓe, Ngeera weyni Saawdu Goro, wi ɗum noon teddungal mon hannde min mbattanan ɓikkon men kon dewgal. Ɓe ngaddi teŋe maɓɓe e nduwordi maɓɓe fof. Ko ɓiɓɓe mon, kono minen ne ko ɓiɓɓe amen. Aan Ndoondi, mi lomtimaama, Bojel lomtiima Mali. Mawɗo Sori ma duwo jooni dewgal ngal. Hucciti mawɗo Sori, mawɗo duwo. Ndoondi e Mali fof ndiiri, kamɓe ɗiɗo ɓe njettidi, ɓe ɓamdi muñe. Moni e maɓɓe kala wi ene jogii haala. Ndoondi wi, hannde mi haala haa laaɓa. Ngal dewgal waawaa wonde ko ngañgu woni hakkunde amen Mali. Aan Ngeera, aɗa anndi ɗum haa gasi, aɗa rutto, aɗa fewja o bone. Mbeɗa felma no feewi, Ngeera. Hol no miijortoɗaa ngal gollal? Miin Ndoondi, Mali waɗami ko waɗimi ko, aan miijoɗaa humande ɓiyam e ɓiyum. Ina wona. Ɗum aɗa sikki ina yaha. Aɗa anndi Mali moƴƴaani. Mali, minen njibdina, minen pijji hamin mawni. Gila min nganndaa hay huunde, hamin mbatti hakkillaaji, min tawi ko jinnaaɓe amen njiɗondiraani, minen min ngabba heen. Min nanngondiri gila min nganndaa hay huunde, gila ɗo jinnaaɓe amen piyannoo min, ina kuɗa, ina ƴattoo, haa njebbili, nganndi hankadi mbaawaa seerndude min. Gallol ngol keftumi hannde ngol, aɗa anndi ko minen ndewi haa damel waɗaa hakkunde mum. Njiɗmi Mali haa ɓurtinmi ɗum kala huunde. Mali wi, ƴa, a feni. Mawɗo Sori e Ngeera fof mbi, alaa, Mali ɗaltana o gayna, anne kaala. Ndoondi jokki. O wi, min nguurdi hakke duuɓi 19, ko minen tan ngondi, alaa mo njiɗmi so wonaa Konko, mbiɗa sikki omo yiɗi mi. Ndekete yo, ndeke ko Funti. Mbiɗa anndi galleeji amen mbeldaani, min keccondiraani no feewi, kadi so mi wii mbiɗa resa mo, baabam jaɓataa. Ko sabu makko addani mi ɗannaade, mbele mbiɗa heɓa jawdi ndi njiyanmi hooram, mi waawa resde mo. Njaami lebbi 19 tan, alaa fof ko mi dañaani. Nde waɗi noon, alaa ko yooɗi mi toon, ko kanko tan miijotonoomi, kanko tan njiyanmi. Ngummiimi toon, mbiɗa seekani mo wutteeji 10 e gude mum, mbiɗa addori 20000 ko waɗira dewgal. Mbiɗa anni so baabam saliima, mi teŋa e kolse mum, tawi mbiɗa mofti kaalisam, mi resa mo. Mbiɗa diira, mbiɗa diirana mo, telliimi lewño. Mi daraaki, mbiɗa heñoo, ngarmi haa caangol men, kawrumi e mon, aan Ngeera aɗa waɗɗini mo, kanko Mali, omo humana e goɗɗo. Kanko haaldi hunuko makko, o wi on ko joom jawdi. Wuurduɓe duuɓi 19, lebbi 19 tan, Mali yejjita kam haa laaɓi, wostoomi jawdi. Ngeera, aan mi haalanii mo fof, ko ko ngannduɗaa kaalanmi ɗo. Mali ko ko waɗi e ɓerndam jeynge, aan aɗa anndi ɗum. Min ne, kumanaami, alaa no mbaawmi waɗde, kono ndonkumi hay yiɗde on. Mi waawaa. Kala nde kuccinmi banel, ko mbaadi Mali arata e am. Mali bonni gilli e nder wonkam, wari yiɗde e hoolaare nde koolinoomi ɗum fof. Refti heen, ñande fof omo ɓeydoo huɓɓinde ɓerndam. Nde o ari njillu, o salmini galleeji wuro ngoo fof haa heddi galle amen. Min mi ƴeewaani ɗum, njaami haa galle maɓɓe salminoyde mo. O wii kam o heɓii gorko galo, kala ko yiɗi ina waɗana mo. O rutti kadi, mboɗo rokkinoo mo wutte, wutteeji ngaddannoo-mi ɗi, o rokkiti mi wutte o, o wii kam, "Tabaarakallah, kanko omo jogii ko ɓoorni hannde e ngal ñallal." O tawi mi kadi galle mon aan Ngeera, o salii jooɗaade, o salii hay yarde warga mo ngulnannoɗaa ɓe, kanko e Bojel. Ɗum fof ko sabu am tan. Min nene wutteeji 10 coodannoo-mi ɗi, mbaɗmi walis, nawanmi banel. Heddii njiɗmi yoftaade ko rokkitimi wuttam ko, nawtanmoo-mi sarbotel ngel o ñootannoo kam ngel. Kono ndonkumi yoftaade, ngañtumi debbo fof no fotirnoo. Hay o ñalawma alaa debbo mo njiɗmi aduna. Kanko gooto njiɗnoomi, kanko ne o janfimaama mi. Mi ronki fof yiɗde goɗɗo. Mali heɓɓi haala ka, gila naane omo yowi juuɗe. O wi, "Bojel, ɗum ko aan woni seeɗa." O hucciti e ndoondi, o wi, "Miin Mali, miin ko mbaɗɗa kam ko, mi sikkuno ni a suusa hay ndaarde. Aan ndoondi, njaha teeru, ɗala miin guurdugel ma hakke duuɓi 19, a winndaani mi, a nulaani am hay salminaandu, ille ko mi baranɗo ma hoore. Lebbi 19, a meeɗaani hay laawol gootol haalde ƴamal, saka mi heɓa ɗo nankiimi. Miin mboombiri ndi haalanaaka hay batte. Mbiɗo waawi salaade reseede sabu mo haalanaani mi hay huunde. Ngal dewgal ngal kaalata, miin naanmi mum ko mbiɗo woya. Aan ɓuri anndude, so a wiino aɗa yiɗi mi, hay gooto e aduna goɗɗo mi wuurdataano. Kono ɗalɗa kam, njejjitɗa kam, ndokka mi nayeejo, keccuɗo mi duuɓi 40 pawɗi. Bojel ina anndi no leeptiri mi, Bojel ina anndi pellital am. Aan tan njiyanmi, aan miijotonoomi. Alaa fof ko mi miijaaki waɗde. Dogde, wortaade, bonnude dewgal am. Kono ko mi teelɗo, miin tan aɗa ɗalimi, kadi heddi aɗa wuuri aduna belɗo. Ngartuɗaa, kawruɗen, mbiɗo hurtoyo e dewgal ngal mi yiɗaa. Ndesɗaa, ñande ngarmi njillu, coyniimi aɗa arta salminoyde esiraaɓe ma, aɗa ñaaƴa hakkunde gulaali e luukaali. Ko ɗoon paɗɗiimi, ɗoon ɗefmi maayde. Kikiiɗe mum, ngarɗaa aɗa ƴeewa so mi jokkiraaki sabu ma. Mbiɗa anndi oon sahaa a waasataa nande njoomam ngu, a waasataa ni yiyde no colɓitiriimi haa pukkiimi leydi sabu a humanaama. Ngarɗaa oon kikiiɗe, mbiɗa faami holi ko ƴeewataa. Min ne mbiɗa segnor ma, mbiimaami gorkam ko galo ganndaaɗo, mbiimi dewgal am ina weli. Mbiɗa segnor ma, ndokkitmaami wutte ma, mbaɗa yejjiti kam, a janfimaama mi. Alaa fof ko mbaddanmi wutte ma. Ñande kootanmi, njaami haa galle mon, waynoyaade ma, tawmi a yehii lewña, soodinoyde debbo ma tew, ko waɗi sukku. Mbele eɗen kaaltida? Ngummiimi, ndewmi laawol, ruttaade lewña, mbiɗa heño, mbele mbiɗa fotta e ma, kaaltiden. Kawruɗen, alaa fof ko pawtanɗaa kam heen, so wonaa rokkitde mi sarbatel ngel ñootanno maami, mbiɗa kadi a yiɗaa kala ko ummii am. Gila ndeen, adunam fof boni bugu bugu. Naralnaaɓe fof ina nganndi no nguurdumi. Mi wonat lewña balɗe 10, mi ara, mi wona ɗo lewru. Ndi jawdi ndi kaalata, gila nguurndam foosiri, meeɗaani wonde jawdam, mi yiɗaa. Yimɓe fof ina nganndi. Kal jowkal gartal ɗo kal kadi, ko ngel ɓinngel jeyi, miin ko seeɗa wonani mi heen. Hay no ngonɗen sukaaɓe, ko galle mum joginoo jawdi. Kono aɗa anndi, miin ɗum alaa fof no wayi am. Miin won ko ngardinmi haa heewi ko ɓuri jawdi. Aan ndoondi aɗa anndi ɗum. Miin kay ko aan wari mi, ko aan tan bonni adunam, jooni aɗa yaaɓani aduna ɓinngel am. Kono noon mi jaɓataa. Wumi wumti, anndi ko gite nafata. O joofniri haala ka bojji. Ko woni ko ɗum yurmini. Huunde wi cel. Hay sukaaɓe ɓe ko gumaaɓe. Ko woni ko ɗi haalullaaji keewi tooke e caɗeele. Gooto e maɓɓe kala nani ɗo ko yiɗaano nande. Barka nani yummum yiɗaaka, Funti bammum ɓuri añeede. Ndoondi e Mali, moni kala haali mette mum. Hay gooto heddiiɓe ɓe anndaa holi jeyɗo ɗo goonga. Heddi Barka ene yurmi bammum, Funti ene yurmi yummum. Ɓe ngoori noon ko juuti, hakkunde maɓɓe natti hay wojja ɓe. Jooni goram o woƴi ɓe tan ko ɓe jinnaaɓe ɗiɗo. Barka woja goram ko o baabiraaɗo e o sirru bonɗo mo moftunoo e ɓernde mum. Funti, bojji yummum ɗi ina wayi ɗum no laɓi reedu ni. Mali e Ndoondi fof kaali goonga, moni kala wiino so haali, ɓiyum heedata ko bannge mum, jinnganta ko kañum. Ɗo kam hay so ɓe kaalaani, moni kala ɓernde mum boni, wondi ko e jinnaaɗo mum. Kadi wondi ni ko ɓe mbaawa ummaade ɗo, alaa ko ɓe kaali. Moni kala motti foofaango ko juuti, ɓe nganndaani holi no foti. Kamɓe fof ko ɓe gumaaɓe, ko ɓe hulɓe, ko ɓe humpitiiɓe huunde nde ɓe nganndaano, tawi woni koye nder maɓɓe, hakkunde maɓɓe, sara maɓɓe, huunde jotondirnde e maɓɓe, jinnaaɗo walla sehil mo giyal yuwi e ɓernde mum, tawi goram haalaani saha heɓa gittoowo. Fedde darii, fecceeru naati, ɓerɗe mboni, jinngere heɓiɗaa fadi noddeede. Barka, Funti, Ngeera, Bojel, mawɗo Sori, gooto kala ina naji, ina najiri bannge. Ndaw ngañgu e ɓee jinnaaɓe, ndaw gilli e ɓee suhaaɓe, ndaw sirlu e ɗii galleeji ɗiɗi, ndaw ko hawni. Barka adii haalde, o wii, "Baaba Ngeera, min nanii haalulaaji ɗi fof." O wii, "Neene Bojel, mawɗo Sori, kaa ɗo haala ina laaɓi. Ngarɗen ko haalde goonga. Miin e Funti, min mbiino kono wayi fof ko min haalooɓe goonga o, hankadi gasa. Min nganndaano noon ko nii foti, min nganndaano heɓi ɗo. Kono fof dey, min kaalan ɗum min podondirno, miin e Funti. Haalde fof, haalde goonga, waasde suggude heen hay huunde, hay so ko ɓe jinnaaɓe amen. Ɗo kam, onon fof on nanii, ko Neene Mali tan tooñi, ko kañum firti aadi. Njaafoɗon kam, baabam haali fof. Ko haali ko fof ko goonga. Sinno wonaa ko Neene Mali waɗi mo ko, o yahrata nii tan, o yahra o salo artude. Kadi min mbaawi seettaade tan ko min njii ko. Neene Mali ko kañum salii salminde baabam nde arti nde. Wuro ngo fof naati galle amen haa heddi konko. Ɗum kam, miin e Funti fof ko min seedeeji, ko kanko fuɗɗi." Tawi Funti natti muñde, hefti haala ka e hunuko Barka. Wi, "Eey Barka, ɗum kaalata, ko ɗum woni goonga ma. Ko ɗum woni ko kaalduɗen mbiɗa. Aan kay ngonɗaa tan koye jinngol. A jaaraama noon. Sinno mi anndiino ngaddirɗaa kam ko aɗa, kaaɗa jinnga, aɗa rokka bamma goonga, aɗa fawa e neenam fenaande, mi ardataa e ma. A firti aadi noon no bamma firtirnoo aadi." O woni e joofaade Ndoondi, omo wiya, "Baaba Ndoondi, aan kay aɗa anndi ko aan addi ko ari ko fof. Ii, aan haa jooni hare nani e nder ɓernde ma. Gila ngarɗaa, wonaa ngadoriɗaa fof ko gallol amen. Kadi nawɗaa neenam haa diŋiral. Holno neenam salminirta bamma? Omo anndi on alaa ko soomi e mum so wonaa hare jamfa. Jooni hay aan a naati e jamfa bamma he, onon fof kon jamfotooɓe." Barka jaggi e junngo makko ngo jooforto bammum ngo, Funti woni e bikkitaade, yimɓe ɓe fof ngummi, wonti duho. Moni fof ina haalda bannge, wonti eelndu, gooto kala ina awa goonga. Mawɗo Sori ummi darii, o wi kamɓe fof yo ɓe njooto. Mawɗo Sori ko joom konngol keɗanaaɗo, joom hakkille, baawɗo haala. Ɓe njooɗii, mawɗo Sori wi, "Onon suhaaɓe, ko ɗum noddirnoɗon min? Yo min ngar haa min njeewa oɗon cippira. On mbiino min oɗon njiɗi hawritinde jinnaaɓe mon, onon oɗon kaɓta e koye mon." Ngeera wi, "Eey, min mbaɗi ko boni mawɗo. Jooni mbiɗa ñaagi ma yaafuya. Minen fof ko Iblis tan heɓi min. Heddii ko ma kaalen yo goonga o yiite, masalaha tan hankadi o waawa sellinde nde ɗo uure, nde naywi, nde ɓooyi. Sinno so ɓe maslaama tan ina sella, maslen. Kono mbiɗa anndi gooto e maɓɓe kala sikkata ko tooñaaɗo, so wonaa rokka goonga, firina yaltata e ɓernde mum. Min noon, njiɗmi ko ɓe ngannda kala ko haalaa ɗo hannde, ko mbele tan kawral ina dañee, kono wonaa jinngol hay gootol, wonaa heedi heeda. So Allah jaɓii kadi, en ngummataako ɗo hannde en kawraani. Min ko mi sehil Ndoondi, kono ko Allah tan kaaldanmi. Gila ñande Ndoondi arti laawol mum hawrata e am, mbiɗa waɗɗini malingol, mbiɗa anndi gila ndeen o wontaani neɗɗo. O haalanii kam haame makko. Bojel haalanii kam ko haaldi e Mali. Mbiɗa anndi gila oon sahaa, hay Mali ina yiɗi Ndoondi, kono haɗi min yaltinde ko gooto e maɓɓe kala ñaagi min yo sirlu mum maayi e deedi amen. Min mbiɗa anndi no Ndoondi wayi, kala ko haali ko noon foti e makko. Ɗum ko gila ko min suhaaɓe, o meeɗaani fende. Mbiɗa anndi kadi hay ka haala wonaa fenaande. Ɓaadi noon mbiɗen ko en kaal goonga, Mali jaɓtandeede ko aan tooñi Ndoondi, ko aan jaɓi humaneede. Ko ɗum tan woni bone ɗe fof, wonaa goɗɗum. Kala ko mbaawnoɗaa waɗde goɗɗum e aduna, sinno tan a yahaani ngoppuɗaa mo, on njiitondiranno. Adii yaade noon ko aan, nde ko aan tan no waawi rokkeede fenaande, hankadi kawroton, ngoppon ɓesnguyon mon kon nguurda. Bojel wiyi, hay ka haala ko jinngol. Fuɗɗi woppude kay ko Ndoondi. Ii, hakke duuɓi ɗiɗi ɗanngal a nulaani, a nuldaani, Mali ina suusi wiyde alaa ƴametaake sabu jaaɗo mo haalaani hay batte. Tooñi tan ko Ndoondi. Sinno no Ndoondi yahata nde ƴami, nden so Mali humanaama caggal mum, mbiyon Mali janfiima. Kono ɗum fof waɗaani, mbiyaa aɗa fawa fenaande nde e keeci Mali. Ko Ndoondi tooñi, janfi, bonni aduna Mali fof. Min won ko nganndumi heen. Onon kaale goonga. Ngeero wiyi, hoto wi onon kay, wi tan min, wi tan mi feni. Min noon ko kaalami ko, ko Allah woni mi seede, wonaa ngel o waawi firtude ɗum. Tooñi ko Mali, aan e Mali fof ko kaaloton ko wonaa goonga. Bojel wi, mi senni Allah Mali tooñaani, tooñi ko Ndoondi. Ɓeen ne kadi naati e duho, oolel wonti gootel. Gooto woni mo duhaani, oon woni mawɗo Sori. Kono njeegomo heddiiɓe ɓe fof, moni kala ina rokka dalillaaji, etee ɓe ceennata ko mawɗo Sori gooto. Bojel Fuunti keedani Mali, Ngeera e Barka keedani Ndoondi, natti hare galleeji, wonti hare rewɓe worɓe. Rewɓe tato keedi bannge ndenndi mette, worɓe tato mbaɗi noon goonga majji, hay gooto anndaa ɗo goonga heedi. Batu njeeɗiɗo, njeegomo duhooɓe, gooto ina hakkunde maɓɓe, ina werti noppi, ina wi cel, ellee alaa ko haali. Hay gooto e maɓɓe heɗantaako goɗɗo on. Ko gilli tati mataw e neɗɗo gooto teelɗo, gonoowo seede ndenndi ɗo hannde o galle. Gilli tati heen gooti maayɗi, kiitaaɗi, ɗiin ngoni gilli Ndoondi e Mali. Heen goɗɗi ko kiiɗɗi, guurɗi, daɗɗi e bone aduna haa e o ñalawma, nani naata e weñaare. Woni gilli Ngeera e Bojel, keddiiɗi ɗi ko kesi, belɗi, puɗɗinooɗi fuɗde jooni. Gilli maayɗi nani mbiya ina kuuroo e mumen, ina kaɗa ɗum wuurde, ɗiin ngoni gilli Barka e Fuunti. Ko gilli biyaaɗi ina ngoste ngañgu woni o sabaabu ngoni hannde ngo duho, gilli Ndoondi e Mali. Ko toohe majje ngoni ɗo hannde, njahata ɗo, ɓerɗe njeegomo ɗe fof ina ndiwa. Holi fof no gilli ngostirte ngañgu, ɓe nganndaa. Kamɓe njeegomo fof ɓe nganndaa, ɓe nganndaa koy. So wonaa mataw mawɗo Sori batooɓe jeeɗiɗi o, on kañum ɓaadi ko neɗɗo peɗɗitiiɗo, gannduɗo aduna, joom hakkille jaajɗo, ɓe nganndaa so on ina anndi. Ko jooni mawɗo Sori haali, tawi ɓe nduhi, ɓe nduhi haa ɓe tampi. Mali e Ndoondi hay ƴattondirde ƴattondiri. Mawɗo Sori hartii ɓe, ɓe ndeƴƴi, o wi, "Kettoɗee kam seeɗa. Moni kala jeyi nguurndam mum, no welaa fof waɗa. Kono aduna ina waɗi laabi, kala celɗo laawol koko majjoyta. Min mi nanii haalulaaji mon ɗi fof. Mi heɓi heen miijo heewngo. So oɗon keɗo, mi haala heen." Ndoondi e Mali fof mbi haal. Ngeera wi, "Mawɗo, ko ma njaafoɗaa konngol, Iblisa nawi min kadi, minen fof min mboni nehdi e yeeso ma. Jooni kala ko mbiɗaa, ko ɗum min mbaɗata, aan ɓuri min hakkille, ɓuri pinal, hecci duuɓi, amin nganndi ɗum. Haal mawɗo. Mawɗo wi, woni ɗo hannde ko ngañgu gilli. Ngeera wi, ngañgu gilli? O meeɗaa nande ngol konngol, hay heddiiɓe ɓee ne kay meeɗaa nande ngol. Ngañgu gilli ko konngol kesol, ma taw ma mawɗo Sori firan ɓe. O wi, aha, ngañgu gilli. Ngañgu gilli woni wiyde ina riiwta ko yiɗi, ina saloo ko woni e nder ɓernde mum, ko seŋi e miijo mum. Aan Ngeera, yimɓe fof ina nganndi aɗa yiɗi Bojel, kono mbele so a waatii mo, ɗum ina addan ma bonnude aduna ma fof. Goram, on nanii haalulaaji ɓee yimɓe, on nanii ko Mali haali ko, on nanii ko Ndoondi haali ko. Haalulaaji ɗi ko goohi, ɗi ceeraani. Hay gooto e mon wattaani heen hakkille, kono ɓe kaali ko haala ngoota. Ndoondi ɗanniima ina miijii artude humana Mali, ina waɗi ɗum sirru hoto hodeede. Mali humanaama, ina humpaa miijo Ndoondi. Gilli wuurduɓe duuɓi 19, ɓe mbii haɓe momta ɗum e nder yontere wootere. Moni kala heddii ina ƴeewa ko muusata oya, mbele oon ina sikka ko ngañgu hankadi lomtiima. Ɓe nduñiɗaa gilli ɗi, ɓe mbii haɓe ngadda ngañgu eɓe lomba hakkunde maɓɓe. Kono yahaani, Ndoondi humanaa yiɗaa woppi, Mali hurti yiɗaa wuuri mettuɗam. Hannde ɓe ngari, ɓe tawi ɓikkon maɓɓe ina nguurdi, ina njiɗiri, ina njiɗondiri no ɓe njiɗondirnoo ni, ɓe pooɗi ngañgu ngu kadi, ɓe mbii haɓe takka heen. Ndoondi e Mali keɓiino waɗde damel hakkunde kalasal galle mumen. Kon cukalon hannde, so on njaɓi e so on njaɓaani fof, kon kolli on haa jooni gilli nani e ɓerɗe mon. Njiɗɗon noon ko lomtinde ngañgu gilli, kono wonataa. Ngañgu gilli ko ronkude heɓde ko yiɗi tan. Ɓee sukaaɓe kam njettaaki ɗoon, hoto kaɓee ɓe wuurdude. Miin, ko ɗum tan paammi heen. Resde ko yiɗaa moƴƴaani, resondirde e mo yiɗaa ɓuri bonde. Won ko ngannduɗon heen. Heddii ko holi tooñɗo? Hay gooto. Onon tooñon tan ko ɗemɗe mon. Hay gooto e mon haalaani ko woni e mum. O resaama ene sikka ko jamfa, o resi ene sikka ko njoftoor. On kaalaani, on kaaltidaani, gilli e nder ɓerɗe mon, on mbii oɗon lomtina ɗumen ngañgu gilli, kono wonataa. Kala nde woni, nehon rawaandu nginnuren. Ngañgu gilli waawaa lomtaade gilli. Ngaree ngartiron hakkillaaji mon ɗi. Onon ni ɓuri yiɗondirde e ɓikkon mon kon. Ko e haalulaaji mon ɗi koccumi. Hay gooto tooñaani. So ɗiɗo ndañjataa goonga, ɗo kam wonaa goonga. Paamondiral noon wonaa hannde, duho ngo heewi. Ñaagiimi on ko njehe, moni kala yo yiitondire e hoore mum, cukalon kon ndirtina dewgal mumen. Ma en ngartu ɗo, tawi eɗen paamondiri, tawi Ibiliisa tawaaka. Mawɗo Sori ummi, rokki moni kala junngo, yehi. Heddii huunde arti wi cel. Moni kala ɗo jooɗii ɗo, haala makko ka ina naahi ɗum haa woɗɗi. Ngañgu gilli. O pulaar ko woni? Ko ɗum firti. No mawɗo haaldi ɗum ni, wondi ko regde hunuko mum ko, ellee omo woowi haalde ngol konngol. Kamɓe ko hannde woni goo maɓɓe nande ngañgu gilli. Kamɓe fof, kamɓe mum. Kono ngol konngol ina weli ɓe, ina waɗi faayiida e faamamuya maɓɓe. Won konngol firti, hay so noon ɗum diwi ganndal maɓɓe, hay so ɓe paamaani firo mawɗo Sori ngo no feewi. Gilli haɓe nganndi ina ɗo, gilli tatiiji, gilli Ngeere Bojel, gilli Barka e Fonti, e gilli mataw ɗiin naannuɗi ngañgu, haa mbiyaa ngañgu gilli, woni gilli Mali e Ndoondi, gilli ɗi kamɓe suhaaɓe ɓe ɓe nganndaano, gilli hannde ɗi ngalaa boowal, peeñaani, nanndaani fof hay gilli gooti. Mataw ko ɗiin ngoni ngañgu gilli ɗi mawɗi Sori wonnoo e haalde. Ɓe njooɗii haa juuti, Funti wi: "Neene, njehen." Ndoondi kañum ne ummi, barka mum rewi mum. Jeere ina jooɗii ɗo gootel, Bojel ina takki sara mum. Kanko Jeere omo wiya ɓernde makko, kori kam kon cuhlon njogoraani naatde e ngu ngañgu gilli. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten, so Allah jaɓi, haa ñande wonde, caggal batu ngu Mali e ɓiyum Funti, Barka e bammum Ndoondi, Jeere e joom suudu mum Bojel e mawɗo maɓɓe, mawɗo Sori. Ɗum noon ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.